en puɗɗorima inde Gueno jurmotoɗo jurmittoɗo en juuli e nulaɗo men korsuɗo nulaɗo men ɓe jamirɗen yen juule kala saaha en duwonima jinnaɓe men ɓe sababuni godal men e aduna en duwonima sernaɓe men ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada en duwonima dendagal mayɓe men e mayɓe julɓe kala ne mbiyande Allah yurmotoɓe yafoɓe harnaɓe aljanna en duwonima dendagal jinnaɓe men wurɓe ɓe nde duuso ɓoyata weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique weltare TV e dendagal les tripelle men dendagal rendoji men dendagal to dande men jogornano yiyede jaam Allah wale moon so buuɗal yurmede feeri feeñi feeña windere feeña ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗal yurmede ko fati e gurdam galleji honono kewɗen wadde kala alarba kala alarba jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV en adda noon yewtere ko fati e gurdam galleji gurdam galleji noon eɗen keewide ko rogere kangaɗo walla mbiyen ko tillis capato ko rogere ɗiggata yuppetake ko toɓɓere kadi udditinde sen mbi tillis capato saabu so neɗɗo wela fof ko ɗo rewrata galleji ɗi musidɓe tedduɓe fof ko hen heɓete jiidugal koye dewle he heɓete o ko baɗam koye dewle he heɓete o ko ɓiyam koye dewle he heɓete ɓaade kay ko ɓiɗɗo parnorteɗo o gandanɗa hoore maɗa ko keynam koye dewle he heɓete kala ko neɗɗo askininto musidɓe tedduɓe tawa kadi so askimirama ne famiro hen koye dewle he heɓete beelanma koye dewle he heɓete hayso waɗi mette beelanma koye dewle he heɓete jaam koye dewle he heɓete sen belama ni mbiyen hay aljanna koye dewle he heɓete saabu kala moƴƴuɗo dewgal mum fewni dewgal mum respecti dewgal mum waɗi kuule musidɓe tedduɓe ko diine islam haali e dewle ko musidɓe tedduɓe so jomum waɗi sarɗiyeji mum keddiɗi hasinare aljanna ɗum noon dewle ɗe musidɓe tedduɓe wona sara e meɗen galleji ɗi wona sara e men ɗum noon moƴƴinan galleji ɗi ko adi yewtere men noon en duwonima dendagal ɓesgu dondunaɓe kala ha tengti e galle kontenaɓe hono ndeɗo sunare musde wonde toon e oɗo accident bannoɗo toon ha waɗi pittali 4 walla ɓe ne mbiya pittali 3 tawine tawe hen mawni men sehil men hono biyatoɗo ceerno Yaya Kanté ceerno Yaya noon kañum e kawmum tawi kadi ko kanko ceerno Yaya o eɗen mbiya o eɗen mbawi wiide ni ko likkseɓe najo saabu ko likkseɓe o janggi ko likkseɓe gandanɗa hoore maɗa o mawni kadi omo farnori likkseɓe omo fasni kala likkseɓe najo mo o yi omo nanguiri ɗum gandanɗa hoore maɗa ko ceerno makko saabu ceerno makko wonde likkseɓe najo ko teddugal tigui woni hakkude makko e ɓesgu likkseɓe naɓe foof ko teddugal kadi woni hakkude makko e galle to janggi ɗo e hakkude makko e galle to o werno ɗo woni galle jaatigui makko hani mbiya ko kanko woni afa galle o ɗon galle to jaati to weere ɗo ko sunare mawde wonande dendagal ɓesgu likkseɓe naɓe ko sunare kadi mawde wonande dendagal Kongo naɓe nde wonnon ko Kongo Pointe-Noire ko toon o ɓurno wonde omo yahanno Gabon omo yahanno ha gandanɗa homaɗa yoga e nder leyɗele tawateɗe Pointe-Noire ko wayno Kongo ko wayno Brazza kono kam eɗen mbawi wiide base makko walla tigui tigui ñiɓirde makko ko toon to Pointe-Noire o wonno kanko noon e kaw makko musidɓe tedduɓe taw kadi gonnoɗo hoore garde walla biyete chef de village wuro Dondu
ko kamɓe jaltide aduna e accident bannoɗo ɗeɗo balɗe e nder reedu Fouta tawi ko bisuji ɗiɗi pelɓodirno hen bis goto umminoɗo Dakar ene fayi Fouta e oɗo bis umminoɗo Fouta ene fayi Dakar accident wanno ko subaka law en mbi yo Allah yurmoɓe yafoɓe kamɓe mayɓe julɓe kala yo Allah yurmoɓe yafoɓe kamɓe mayɓe julɓe kala eɗen duwono kadi dendagal ɓe cellani gañinoɓe hen yo Allah rokku ɗumen cellal saabu accident waɗi fodde sappo e ɗiɗi barmuɓe hen e dendagal ɓe cellani pop tawateɓe cuuɗi cafrirɗi ɗi e tawateɓe galleji mumen e yaatoɓe rafiji men Allah ne jogui cellal ha timmi yo Allah rokku on cellal mon allahumma amin en donima ɓesguji men ɗanniyankoɓe wonɓe gandanɗa hoore maɗa ɓe hen nana e laabi cuwa yettade ɓe hen nana e nder diƴƴe ɓe hen nana e gandanɗa hoore maɗa e nder désert ɓe hen nana ɓiɗi to liipi ɓe hen nana mboloki to micro ɓe hen musidɓe tedduɓe jettima to paano kono nan dawe tawe e nder camp uji nana tawe e nder camp uji eɗen ñaago Allah kamɓe kala nde Allah newnantaɓe ɓe jetto objectif aji mabɓe pandaji mabɓe ɗe jetto leyɗele ɗe ɓe jiiɗi ɓe keeɓa kayitaji ha timma ɓe mbawa gollade en donima kadi ɓesguji men wonɓe toon to dow laaci dentuɗo Amérique ha tengti e rogere hesere walla mbiyen arɓe ɗiɗo duuɓi saabu eɗen gandi ko gunanɗe sagataɓe naatoyi to dow laaci dentuɗo Amérique e nder ɗiɗo duuɓi eɓe jogui kulhuli noon walla aduna o fof ne jogui kulhuli ko fate oɗo hoorejo kesso mbaɗowo menacé kala saaha so ƴetti laamu walla so joɗima e jappere laamu koko artirta yogga e ɓen ɗanniyankoɓe tawa ko natirɓe toon e ɗanni suuɗeru te ñaago Allah yo Allah rokkuma ko hilni goɗɗum ko wona hoɓɓe yo Allah rokkuma ko hilni goɗɗum ko wona hoɓɓe natɓe toon ɓe yo Allah newnan ɗumen kayitaji yo Allah newnan on golle yo Allah newnan on kayitaji mon ha timma golɗon ha timma Allah dandon e bon añɓe rokka on kaake ha keewa taw ko kaake naftoje kay ko gartoje allahumma amin gande koye jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma den hakkille mum nane mon no feewi jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe hakkille mum nane mon no feewi ɗanniyankoɓe noon tawateɓe toon to dongal Europe tawateɓe to Amérique e to mbawɗon tawede pop jayde nde hakkille mum nane mon no feewi ene duwono on ene ñaago kadi Allah ene ñaago dendagal heɗotoɓe jayde nde duwonto on nde won noon ala neɗɗo mo ɓiyum walla baɗum walla miñum walla ala wuro ngo ɓesgu mum ala e ɗeɗo ɗanniyankoɓe kadi ɗanniyankoɓe ɓe jahani toon ƴeewo tubakoɓe ɓe jahani toon sownoyat kuɓeje towɗe ɗe jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa ene ñaago dendagal hettiyankoɓe mum ha tengti e mawɓe men guila e seranɓe men ha e almameɓe men ha e pop ardiɓe duuɗe Qur'ana ardiɓe jamaji e jumaji nde ɓeydata duwawuji downade ɓesguji men ha tengti noon ɗanniyankoɓe meɗen musidɓe tedduɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV mbiɗen kala alarba yewtere men koko fati gurdam galleji ko fati gurdam galleji ko fati dewle ɗum noon batten hakkillaji men no feewi moƴƴinen dewle ɗe pewnen dewle ɗe belnen dewle ɗe ha weela Pulaar no wiya kala ko welna welat ndiyam meham kadi lammata dewgal noon musidɓe tedduɓe namdi ko gilli ko ardi fof ko gilli ko yimɓe yo jiɗodir gilli ɗi kadi so yiɗama so dañama ɓuuri yiɗede ko yo won gilli réciproque no Pulaar heewi wiide jaw woto singlata gilli yo won réciproque yimɓe mbawa fodde gilli wawa fodde yimɓe mbawa yiɗodirde au même pied d'égalité neɗɗo woni yeeru ɗum tan ko mbiɗa neɗɗo kala ne mbiɗa neɗɗo mbaɗa yiɗma wiyanma ko min ɓuuri gilli hay sino de ko an ɓuuri walla hay sinno ko gaƴata wiyanma kala mo mbiɗa mbaɗa yiɗma wiyanma ko min ɓuuri ɗum noon musidɓe tedduɓe ko yidde wiide on gilli porta wooda tan ɓurɗo yidde wooda tan monaɗo wiide couple wooda tan monaɗo kono ko neɗɗo mona ko fo hay sinno de aɗa andi ko an ɓuuri yidde holno mbaɗirta ɓaade kay mo kollirta o ko neɗɗo aɗa yiɗi ɗum aɗa holliri ɗum gilli ma aɗa yiɗi ɗum aɗa holliri ɗum gilli maɗa wonde aɗa fasni ɗum aɗa holliri ɗum gilli maɗa wonde aɗa tini ɗum musidɓe tedduɓe ma ɓeydu gilli muɗum e ma ɓeydu
ma ƴeew abbade e maɗa ma ƴeew musidɓe tedduɓe wadde taɓande abbade e gilli maɗe ɗi ma gilli mum faade maɗa ma ɓeydo so tawi gandanɗa hoore maɗa yinɗoma ko 50% walla yinɗoma ko 30%, ene wawi ɓeydade ha 20%, goɗɗi fawto hen ha wona 50, tawi ko 50 wawi ɓeydade ha 60 ha 70, ene wawi ɓeydade noon ha ɓerde musidɓe tedduɓe yetto. rokkon yeru saha neɗɗo nanne e dewgal wona gorko wona debbo wiya yiɗa wiya mi yiɗa départ ɗo holliri o yiɗa o naata e dewgal he musidɓe tedduɓe wooda ko yi hen kene addanamo yidde dewgal ngal, kene addamo yidde gorko walla kene addamo yidde debbo o ha yimɓe foof ceedo oɗo mbinoɗo yiɗa hanki yimɓe foof ceedo hande gilli makko naati e oɗo debbo walla naati e oɗo gorko ha yimɓe foof tesko gilli ɗi nan hakkude mabɓe. addata ɗum noon musidɓe tedduɓe ko wasde teftodirde, addata ɗum yi noon ko moni foof wadde devoir mum, wadde ko foti wadde darde foti darade e dewgal e yaha tiiɗa. jaw woto singlata, jaw woto singlata, ɓuuri hamnade e couple foof ko neɗɗo goto taw kañum yiɗi, neɗɗo goto kañum tampata, neɗɗo goto kañum gandanɗa o wala haɓanto. alay sago hayso ko cihlagal noon, hayso ko hakkude sehilaɓe hakkude rewɓe ɗiɗo walla sehilaɓe hakkude worɓe ɗiɗo, so tawi tan ko hen goto ɓuuri nangude hen goto kañum gandanɗa hoore ma waɗata foof, so ɓooyi rewata hen ko découragement. hayso mbima hakkude worɓe sehilaɓe tan hakkude worɓe ɗiɗo, so tawi tan sehilagal ken sehilaɓe ken guiƴiraɓe walla ken bandiraɓe ko min tan yahata e ma, ko min tan noddanma téléphone, ko min tan arata e maɗa, ko min tan namdoto hol gonka maɗa, so ɓooyi en attat noddude, tawi ka noddanno so ɓooyi en attat noddude. so tawi ko an goto noddanno so ɓooyi en attat noddude, mbiyata ko woyi sa yo ko min tan waɗata crédit am, ko min tan siftorta kaari, ko min tan noddata ɗum, ko min tan wattamo vocal, ko min tan wattamo message, kanko somi waɗanimo wona jabata komo holko ɓuurimi, so ɓooyi a dartat. wiide couple ne ko ni ɗum noon tinnoɗen yimɓe so gondi goni couple yo calo moni foof yo salo monede, moni foof yo waɗe hoore muɗum gandanɗa hoore maɗa ko kañum jogui awƴal lanaka, moni foof yo waɗe hoore mum ko kañum jogui awƴal lanaka, moni foof yo waɗe hoore mum koye laana goto ɓe joldi, jolduɓe laana noon sago mumen ko woto, ko ƴeŋtoyde dow jaam, mbawon wurde dow gilli, mbawon wurde dow teddugal, mbawon wurde musidɓe tedduɓe e dow respect ɓesgu barkingo yalta hen. pular ne heewi wiide noppi malaɗi puɗata koye hoore malade, eɓe mbiya kadi lekki gandanɗa hoore maɗa ɗaɗi kaɗata firuji mum beela. non ko yidde wiide musidɓe tedduɓe kala dewgal ɓurgal welde, dewgal ɓurgal fewde ko hen ɓesgu barkingo yaltata, saabu dewgal so feewi ko gorko wonata responsable, wona responsable ƴetta responsabilité mum ha timma, debbo wona soumise, debbo wona ɗoftiɗo joom galle muɗum, wona denɗo hurum muɗum, denɗo hurum galle o, denɗo hurum joom galle muɗum, jaɓanɗo joom galle mum, ɗoftiɗo joom galle mum, noddeteɗo nawtoro koyngal. musidɓe tedduɓe gorko arti fof tawma e galle, nde yima fof ɓerde mum ɓuuɓa e maɗa, on ɗon hayso gorko donakima ɗa tan kay ɓerde mum ɓuuɓe e maɗa, hayso donakima musidɓe tedduɓe a jibinat barke. ƴeewe ɗum ko wonake wattindo gila hanki, gila rawande gila mawɓe ariɓe ha yetti oɗo saaha joni, kala debbo ɓurɗo surade, ɓurɗo ɗoftade, ɓurɗo gandanɗa waɗa hay sine de gorko ne tampinimo e couple e dewgal makko, omo ɗofti, omo wone galle, omo ɗofti, mo muñi, omo joɗiri saabu Allah, ƴeewe ɓesgu makko quel que soit o jibina tan ɓesgu barkingo, Allah waɗat barke e ɓesgu makko tan, Allah waɗat barke e ɓesgu makko tôt ou tard. musidɓe tedduɓe on jeeɗo jibina ɓiɗɗo walla o jibina ɓiɓɓe barkine mbaɗa réussir, to janggoyi ɓurana paama law ɓaara, so janggoyi école aji keeɓa diplôme aji law, hakkillaji perta, so ɗaɓɓoyi golle daña ligguey law, mbaɗe embauché daña poste uji moƴƴi, so ɗannima Allah uddita ɗumen daña kaake ha heewa. ƴeewe he galleji he ha tengte galleji nawligu tan jiya oɗo debbo ne wone galle, saaha omo torla, saaha joom nawliko ne tampinimo, saaha bawi joom galle o ne wurini nawliko, ko haali foof ko wadde nawliraɗo pop joom galle o fatta fenande dow makko,
sene furo ko kanko furto so ɓe tawi ɓe duka ko kanko wiyata yo deƴƴu ko kanko yennata ko kanko waɗata o woni e galle he o muñira sabu Allah suka makko so mbina haala o wiya ndemtoɗe o ko goggo mon respecté mo o ko bam mon respecté mo ƴeewe holto ɗum jogori yumtoyde tan ko o ɓiɗɗo barkina e siftora ɗo musidɗam sehlam mo korsinnomi goram yo Allah yurmomo yaafomo ne wiye ceerno Oumar Ly gorko mo Batamba e nder qistaji makko o wi debbo goto nawliraɗo omo woni e galle mo nawlira joom galle makko noon ɓuuri wurna tan goram ko debbo tokoso mi torlimo e galle he ɓiɓɓe makko nana e galle he ndaara sagata gorko ndaara ko yummo watti e galle ko ha waɗi saaha goto goram ɓiɗɗo o ɗanni o wi ɓiɗɗo o fayi Angola rewi ko wawi Afrique central ha naata e Angola yetti liggi toon seeɗa premier mum manda neldi ko goggo muɗum premier mandat o itti ko neldi ko goggo makko deuxiéme mandat o neldi o wi ko nene ko an jeeyi ha sabba baba jeeyi sabba naggam nene jeeyi sabba naggam goggam jeeyi ha sabba naggam ayi babiraɗo ndaari wi o ɓiɗo de ko badduwanaɗo o ɓiɗo de ko parkinɗo goggiraɗo o ndaari gandanɗa homaɗo oɗo ɓiɗɗo ɓi nawlum ko waɗanta ɗum ko ayi hankkadi ɓernde mum hecciɗi hankkadi watti gandanɗa hoore maɗa wellikinade yafnade oɗo debbo gandanɗa mo nawli ko ma o waddatno o watti yafnade hankkadi fi ayi oɗo ɓiɗɗo o jokki en ɗam o ñippi jeygue wonnongue hakkude nde gandanɗa hoore maɗa hakkude nene makko e gorgol makko so tawi noon yummiraɗo jangguinannoma ko bone gorgol ma ko ni wayi rento goggo ma en hande ko ɓuuri hewde e galleji ɗi ko jeyta hande ɓiɓɓe baba ne gañodiri ko pop ala ko woni sababu mum ala ko rendinoɓe ɗumen so wona gandanɗa hoore maɗa yummiraɓe ɓe sa tawi ɓiye ne jooɗi e ɓi bamum mbiya oy sayo ko waɗata toon so tawi naati suudu mbiya hoto ñaam suudu nawle ko liggoto ɗon ko ni o way ndene so naati toon piya ɗum ha bone rewa ɗum gila ne famɗi jangguina ɗum gañgu gila ne famɗi watta gandanɗa rentade goggo mum watta rentade miñiraɓe mum walla moñiraɓe mum ɓe jiiɗi baba ko ɗum addata gañguji taw foof kadi ɗen ɗum pop taw ala mo tekki ɗum dondi ɗum so wona babiraɗo so tawi babiraɗo galle woodi gorko mo hellifaka a nawliri a wona kilifaɗo a nawliri a wona pondude rewɓe maɗa a nawliri a woni nafiga a nawliri a woni nafiga a holliri gandanɗama saabu so tawi a nawliri kala debbo hen mo ɓurɗa yidde ko on ɓurta yidde sukaɓe muɗum kala debbo mo ɓurɗa yidde ko on ɓurta yidde sukaɓe mum no jahata coodiya hunde coodira rewɓe ma ɗiɗo ɓurna debbo ma mo ɓurɗa yidde o so tawi a soodini sukaɓe ɓiɓɓe makko ɓen ɓurta yiɗanti ɗum noon ko ɗum so tawi sukaɓe ene daara ɗum rewɓe debbo ɓurɗo monaɗo ene daara ɗum ene adda gañgu faade e nawli ko ene gadda gañgu gandanɗamo faade e sukaɓe ɓiɓɓe nawli ko ɓe caɗele kewɗe nayi galleji he to banggue nawli ko banggue wiite ɓiɓɓe baba ene kaaɓa ene gañodira ene liggodira ala ko woni sababu mum ala saabiɓe ɗum so wona ganda babiraɗo o wasde wonde kalifaɗo ɗum noon tinnoɗen enen worɓe ha tengti noon joom nawliguji en joom nawligaji tinnoɗe ɓernde fondude ɓernde e rewɓe ma ɓe yiiɗi jiɗɗi ndesdirɗa hay sukaɓe ma ɓe jiɗɗa ɓe jibinɗa gille ma e mumen ma wote mo ɓurɗa yidde ma wote mo ɓurɗa horsinde kono tinno hoto jaab feññikinade ha ɓurta ha heddiɓe ganda hay ɗum ɗon hay so banggue ɓiɓɓe ma an ko debbo goto joguiɗa aɗa jogui sukaɓe maɗa tawi sukaɓeɓe walla hen mo ɓurɗa yidde a feññikinimo hele mo ɓurɗa yidde ene addanamo non seulement gañgu walla ene addanamo décourage ade mbaɗa kono addanamo gañgu faade e miñi ko en ɓe walla faade e mawni ko en ɓe par ce que woy sa yo ko ɓe jiiɗa min mi yiiɗaka hoy sa yo kanko o yittan ko sukaɓe heddiɓe o yiiɗaka sen nani hanki jolgo miijo musidɗo men Sar Abdoullah Sarr ko addi oɗo yummiraɗo hakkude mo ɓiyum taw kadi ko ɓiɗɗo mo jibine heñere hayso waddi koye gandanɗa hoore maɗa miñumen walla waddi ko wiyata ɗum woppmata ko jaam wurtuma e ɓiɓɓam ayi gañgu ha tengtina ha ɓiɗɗo anda nguɗon gañgu on ɓiɗɗo so renaki non seulement o ferguito e jinnaɗo makko kadi so renaki o aña miñiraɓe makko walla o aña mawniraɓe makko ha gandanɗa hoore maɗa ndiyam natta walla sorde hakkude mabɓe gañgu wonta hakkude mabɓe ha jiiya sa yiiɓe donka andude foof donka andude ko ɓeeɗo
beele wona jiiduɓe yumma e baba walla wala jiiduɓe yumma tawol ngañgol ngu ɗon donka fof yimɓe donka andi holko saabi ngun ngañgu tawa musidɓe tedduɓe ngañgu ngu ko guele puɗi ngañgu ngu koko woɗɗi non musidɓe tinnuɗen hakkude ɓiɓɓe yumma hakkude ɓiɓɓe baba hoto ngañgu wonɗon neɗɗo wawa dañde aduna ko ɓuri ɓi bamum neɗɗo wawa dañde aduna ko ɓuri ɓi bamum tinnuɗe onon jiiduɓe baba tinnuɗe onon jiiduɓe baba hoto jaaɓe hay goto anda ko onon jiidi baba mbaɗe koye mon ko onon jiidi yumma e baba dokke yeru galle baba woni galle amen likseɓe Allah ne seedi wol sagataɓe nana giƴiraɓe amen wol giƴiraɓe am walla mawniraɓe am wol yimɓe nana likseɓe hannde mbawa sendude minen ɓe ko jiidi baba walla ɓe jiidi yumma walla ɓe jiidi yumma e baba hay goto anda hay goto anda tawa ko ni ko ɓurɓe ɓattade men jeeyaɓe gandanɗa hoore maɗa e wuuro ɓurɓe ɓattade men walla hoddiɓe hay goto anda ko ɓeɗo jiidi baba walla ɓeɗo minen pop sa ari ko minen ñamdata ko minen gottorto ko minen jardata ko minen dawdata minen mbaddata pop a wawa jamais arde ha ganda ɓeɗo ɗiɗo kañumen jiidi yumma e baba walla ɓeɗo ɗi jiidi ko baba jiida yumma hay goto anda so wona ɓurɗo ɓattade walla ɓurɗo jeeyede e nder amen alhamdulillahi rabbil alamina luural ko foti no ceebde misilal gila fuɗi fayi ñalawma hannde o meeɗa wadde hakkunde amen mone amen pop ene nangi mawniraɗo no foti nawnirde ɗum respect ha timmi mawniraɗo ne jogui jurum e miñum bayruɗo yiide goɗɗo ɗon foof yaɓɓa koyɗe mum ara ƴewde walla nodda téléphone namdo so tawi jomum ne selli alhamdulillahi rabbil alamina wona wasade kono c'est un exemple emin jettiri ɗum kadi Allah no feewi so yimɓe mbayini ndendi guese ndendi kiraɗe ndendi bottaji ndendi kasitaji musidɓe tedduɓe jiɗodirat gaño dañata sago mumen hakkude mumen fof noon addata ɗum ko fuɗi ɗi cinna aɗam guila e gurdam mum o nangi galle mawɗo yeru dokka mon gonɗo likseɓe fof ne heeɗi o min galle nani jinmi ko onon pop mone mo fof yiɗɓe siñcoyde ne mbawi hodde ɗo mi yiɗa noon dondidon galle o jinmi ko onon foof koddon ɗo kala bawɗo maɗe yo ma koddone galle he jinmi ko bottade nde hirandi wara goto alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗum woni ko waɗa eɗen jetta hen Allah kadi en meeɗa yiide hen ko foti no cebde misilaki ɗum ne muusa mine galle he ɗum noon tinne bandiraɓe jiiduɓe yumma jiiduɓe baba nangodire mbaɗe hakkude mon ko onon jiidi yumma e baba hoto jaaɓe naafiqeji naata hakkude mon wol gueɗe ko jiyanno ɗon ni kila ko gandanɗa hoore maɗa ko ɓooyi sa ari a watti hakkille maɗa a ƴeewi a ƴewtidima a andat oɗo ɓi bamma a wawa dañde ko ɓuuri ɗum ƴeew ɓattukinade makko ƴeew efface so tawi wol tuundi walla wol niɓɓere wonnode hakkude mon ko ɓooyi ƴeew momtude ɗum ha laaɓa nanggodiron tamodiron jokka ɗon en ɗam musidɓe tedduɓe tinnuɗen e dewle he dewle ma welne welnata dewgal noon mbiɗen caggal gilli ko kaldigal communication enen noon couple uji men communication ene manki en no feewi holko saabi manqude communication hakkude couple ko ardi foof eɗen mbawi wiide ko ene jeeya e aadaji meɗen aadaji men sen ndenaki mbiyanni ko yimɓeɓe jiiɗa yiɗodirɓe gilli en jiiɗa yiɗodirɓe ha tengtinon e couple holko saabi ɗum enen gurɗen ko en communauté gurɗen ko société en jiyat galle yimɓe no koddi aɗa hodde yumma en aɗa hodde bamma en aɗa hodde mawni en aɗa hodde miñi en aɗa hodde kiñiraɓe aɗa hodde pop so tawi tan gandanɗa hoore maɗa debbo hol comportement wiyata ne hollira hankkadi yimɓe foof ƴetta gandanɗa hoore maɗa ndiyam bonɗam pawa e jomum o ko joɗɗo guisi o sikkata mata ko kañum tan meeɗi resede so tawi ko debbo gorko so la même chose wiya ko bawaɗo so tawi tan a wi aɗa hollira joom suudu maɗa yeeso yimɓe aɗa hollira gilli hakkude mon ko bawaɗo o ko liggaɗo o kay koko yarna ndiyam ɗum ɗo oɗon gandi ko haɓɓete koko yarna ndiyam muɗum oɗo kay ɗum ɗo koko wuppani yarna hay o kay koko ligga o kay feere yummum koko boni holko ɓe mbiranma noon par ce que ɓe jii aɗa famodira e joom suudu maɗa ɓe jii aɗa fijja e joom suudu maɗa ɓe jii aɗa jalda e joom suudu maɗa ɗum waɗi jiiya yimɓe ne jiɗodiri couple ne jiɗodiri mais ɓe kuula hollirde cuusa yadude cuusa reggondirde ene jahodira hay sinno ko voyage cuusa hay voyage ude cuusa yadude kew cuusa yadude promenade cuusa yadude jeere cuusa waɗude achat ensemble so wona gandanɗa hoore maɗa saɗi seeɗa jomumen jalta jaaha teeru hankkadi taw goni indépendant seeɗa
so tawi ko gorko wiye ko liggaɗo so tawi ko debbo wiye ne yori guite gonɗa ko yorde guite gonɗa ka ala gacce gonɗa ka hersata e rewol wiyoɓe noon wiyanma noon ko saaha ko israɓe saaha ko goggiraɓe saaha ko ƴekiraɓe fonnoɓe gandanɗa homaɗa weltade e ɗum noon ene adda manque communication hakkude gandanɗa hoore maɗa hakkude couple kono couple kay ko foti wonde ɗon ko fijirde jaleɗo foti wonde ɗon ko belemma neɗɗo so ari galle ne foti andude ɓeeɗo ko couple enen noon koɗo wawi arde galle o wona galle balɗiɗi baltati saaha o andata ma o yaha ma o namdo o ko o jahoga ma wiye o ko joom suudu kaari walla joom suudu kaari nde anda wona noon foti wonde couple wonduɓe en couple sa yettima yiɗodirɓe sa naati galle tan foti andude ɓeeɗo ko couple aɗa foti andude ɓeeɗo ko resodiriɓe o ko joom suudu kaari walla o ko joom galle kaari kono enen galleji men joomumen kewi ko woɗɗodirde sa hay sene gotto takkodirta neɗɗo sene wotto foti wonde ko hakkude ma e joom suudu ma hay goto fota lombaɗ ɗon takko e joom suudu maɗa hay sene noon ko temedere neɗɗo ñamdata takko e place maɗa moni fof e jogo place mum kala nanɗa dirte ndeƴe wol dirtuɗo place mum hayso yimɓe ne gotto musidɓe tawi neɗɗo ko pinɗo so tawi ari ay gorko ne jooɗi madde joom suudu mo ari poɗɗa ko tirtude puusa ɗacca joom suudu mum jooɗo takko sara muɗum ɓatto joom suudu mum ɓatto gandanɗa debbo joom galle ɓatto joom galle muɗum e kala saaha ittina ɗum jubbana ɗum seeɗa likon jubbana ɗum seeɗa ɗum ɗo yagal mbaɗa yeeso banggue muɗum kollira c'est un exemple ko jangde janggo e jaam goɗɗo hay sinno watta noon ma wattu waɗan noon joom suudu par ce que ma yi kaari mi ñam de nana walla ma wonam de nana joom suudu nan ittan ɗum liɗɗi minne yomi ittan ɗum pawɗum fa ɗum yeeso muɗum yomi hollir ɗum minne mbaɗa yiɗ ɗum goɗɗo no so ari waɗa noon ko jangde ko école kolliren e galleji he gilli jangguinen yimɓeɓe gilli jangguinen yimɓeɓe respect jangguinen debbo yo hormo joom galle muɗum jangguinen gorko yo yurmo joom suudu muɗum hoto kersen hersinaki kollen ɗum sukaɓeɓe kollen ɗum ɓesguji men kollen ɗum miñiraɓe men aroɓe less nder suudu ne famɗi ne raɓɓiɗi nder suudu ne raɓɓiɗi ne famɗi ko taw yimɓe mbaɗata boowal o e taw yimɓe mbaɗata nder suudu o musidɓe tedduɓe wona gotum tinnuɗen no feewi kollen gilli tinnuɗen no feewi kollen respect e couple uji he kollen connexion moƴƴo nan hakkude gandanɗa hoore maɗa e couple uji he neɗɗo yo andu joom suudu mum gorko yo andu joom galle debbo yo andu joom galle muɗum moni foof yo andu goɗɗon hayso koye nder gonɗen hayso eɗen goɗodiri moni fof hakkille mum yo wona goɗɗon connexion moƴƴo yo wona hakkude moɗon so connexion moƴƴo woni hakkude moɗon ma saaha woto ko jiɗɗa haalande joom suudu ma ɓaaƴa ɗum kela yitere taw jomum andi holko jiɗɗa haalande ɗum so ronki famde déplace o faya suudu muɗum gabboɗa ɗum toon kaala ko poɗɗa haalde dar joom suudu ma e kala saaha hayso koye nder no gonɗon e kala hayso ɗon goɗɗodiri e kala saaha yo hakkille ma woni mum joom suudu ma ne hakkille ma yo woni hakkille joom galle muɗum kañum e kala saaha darodire e kala saaha oɗon mbawi ɓaƴodirde e kala saaha oɗon mbawi waddude signe e kala saaha oɗon mbawi gandanɗa hoore maɗa wadde taw wona hunde foof noddude haalde ha yimɓe foof nana tinnuɗen musidɓe tedduɓe gorko saɗa sohli joom suudu maɗa hay so nder yimɓe noddu ɗum e dow teddungal noddu ɗum e gandanɗa dow fulla e dow fayida kañum ne jaboroma e dow fulla e dow fayida taw wona gulali wona purali wona foof belnen dewle ɗe ha weela belnen dewle ɗe ha weela neɗɗo foof ne foti wenude dewgal mum ne foti hollirde gille e dewgal mum ne foti dahmitade dewgal mum e foof ha tintunon e julɗo saabu référence men ko nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam en tout cas nelaɗo men sallam il était romantique kala mo haalani ɗum kalɗo sira nelaɗo sallah sallam gandu sen ma haala hen ma sifo nelaɗo sallah sallam e ɗiɗo sifaji wonde ko romantique ko neɗɗo ganduɗa pasdiɗo suddiɓe makko ko neɗɗo ɓattiɗo suddiɓe makko wonno nelaɗo Allah men sallallahu alayhi wa sallam ko neɗɗo gandanɗa hoore maɗa gonnoɗo romantique ko neɗɗo pasdinoɗo suddiɓe mum ko neɗɗo kadi ɓattinoɗo suddiɓe mum wadde mbaɗi sigaragoji wadde mbaɗi gajiteji kala kene welna walla kene beltina suddiɗo nelaɗo sallah sallam waddanno e suddiɓe muɗum enen noon référence men ko nelaɗo sallah sallam kadi gandi diine no mbimi ni dewgal welnude dewgal mum ha weela ene jeeya e diine welnude dewgal mum ha weela ene jeeya e diine kala debbo kormiɗo joom suudu mum joom galle muɗum o teddini joom galle makko musidɓe tedduɓe o waɗi ko diine yiɗi
sabu eɗen nana jamma ñalawma ne haale wonde so debbo juuli hoori yeehi makka waɗi haƴ jomuɗo waɗi sadakuji mum pop so hormima joom galle makko o naata aljanna. gorko ne yo tinno yo teddina joom suudu muɗum, hormo joom suudu muɗum, sallo joom suudu mum hoola, sallo joom suudu mum heyɗe, sallo joom suudu mum ɓuure. gandanɗa hoore maɗa ko teddugal fawa e dow maɗa, jogoɗa e mum hurum, jogoɗa e mum respect, jogoɗa e mum teddugal, pijja e mum, jalda e mum, beltina fittade muɗum, beltina fittade muɗum. joom suudu maɗa ta weltini fittade muɗum, kala ko ummanɗa Allah way kono kala ne beltinɗa joom suudu fittade joom suudu maɗa, musibe tedduɓe ko ummanɗa fof Allah newnanti. eɗen kala jamma ñalawma, Pulaar ne haala wiya so sagata so gorko ɓurima moƴƴude yumma, ƴeew moƴƴude ɓurdam moƴƴude debbo cuddiɗo. gorko e gurdam mum so dañi gueɗe tati alhaali mum timmi. a dañi nene moƴƴo, a dañi cuddiɗo moƴƴo, daña ɓiɗɗo moƴƴo. so tawi aɗa dañi gueɗe tati e gurdam maɗa, a naati aljanna e aduna. mbiɗen jinnaɗo moƴƴo debbo yumma moƴƴo, a dañi cuddiɗo moƴƴo, a dañi ɓiɗɗo moƴƴo. jinnaɗo ko destin, ɗum ɗon ko Allah, so dañi jinnaɗo moƴƴo ko Allah rokkuma, ala ko bawɗa hen. sa dañi jinnaɗo bonɗo ko Allah rokkuma, ala ko bawɗa hen. kono cuddiɗo, sa dañi cuddiɗo moƴƴo alhamdulillah rabbil alamin, sa dañi cuddiɗo bonɗo tan wiyata ko an weela, sabu a waɗani bon choix. ɗum noon neɗɗo yo waɗ choix mum. sen ƴeewa cuddiɗo yo waɗ choix debbo moƴƴo, debbo curiɗo, debbo ceñiɗo, debbo gandanɗa hoore maɗa to ganduɗa so tawi saɗa jaɓa way kono jawdi jabbude ni walla awdi ni, saɗa awa ƴewata ko leydi moƴƴiri, tawa aɗa andi sa awi ɗo ne fuɗa, so fuɗi moƴƴat. ɗum noon tinnoɗen musidɓe tedduɓe, fijirde jaleɗe communication yo wone galleji he, fijirde jaleɗe communication yo wone galleji he. hoto kersen hollide miñiraɓeɓe, hoto kollen hirsede mawniraɓe gilli, ko école ko jangde, kollen sukaɓe gilli, kollen sukaɓe comment vivre en famille. so tawi sukaɓe ne mawni e galle, ene jiiya yummuɓe bamum ñande fof ko haare, ene yummuɓe bamum ganda communication ala hakkude mumen. ɓiɗɗo debbo so resoyama janggo jaam ko on comportement jogoto sikata ko, par ce que ndin on école janggi. gande koye kala ko mbatten e galleji he gonne koye janggude sukaɓeɓe, jangguinde sukaɓeɓe. ɗum noon tinno seɗen jangguinaɓe, jangguinen ɓe ko moƴƴi, jangguinen ɓe ko moƴƴi. an yummiraɗo joguiɗo sukaɓe rewɓe, janggi jogo comportement moƴƴo, jangguina sukaɓe ma comportement moƴƴo, so ndesoyama mbawa jooɗade e cuuɗi mumen. so ɗum ala fof janggo jaam ceerete, wonta charge garta fawa dow maɗa, walla ni donka lajja donkata seede. jangguin ɓiye laaɓal, jangguin ɓiye respectude joom galle mum, jangguin ɓiye gandanɗa hoore maɗa toppitade joom galle mum, jangguin ɓiye wawde defde, jangguin ɓiye wawde wertude, jangguin ɓiye wawde gandanɗa maɗa haalde. so tawi noon ana wawa haalde, kalta ko haalloji bonɗi, joom galle ma haali ka furoto, so haali jedda, so wima ya waɗ mbiya mi waɗani, so wi woppu mbiya mi woppani. ana wawa jangguinde ɓiye moƴƴi ko moƴƴi. an babiraɗo gonɗo e galle, tawi ni kalɗa joom suudu ma fof ko ƴettore, nde waɗi fof kaɗa duka kaɗa furo, sa arti galle kaɗa fero kaki, ɓiye gorko gonɗo e galle he, a wawa jangguinde ɗum ko moƴƴi, walla a wawa haalade ɗum kene faama. sikkata no mbatta ni ko noon woni wonde baba galle. so mawni yi ko ɗam gurdam woni gandanɗa maɗa ko wuurete. ɗum noon tinnoɗen jangguinen sukaɓeɓe gonɓe galleji ɗi, guila sukaɓe jibinɗen ha ɓe neɗen, ha wonɓe galleji men, yo jii comportement moƴƴo, yo jii needi, yo jii comment yimɓeɓe guuri, taw guuri ko dow gilli, taw guuri ko dow deejere, guuri ko dow teddugal, guuri ko dow respect. ko wona ɗum ko toɓɓere men hannde jinnuɗen ni yaññade koto banggue lelde, ɗaccon haqqe mawɓe ne keeɗi, kono gandi en mbawa haalde haala dewgal, en mbawa haalde haala welnude dewgal, taw en kalani haala leeso ngo. to banggue leeso tinni moƴƴinen leeso ngo no moƴƴi, banggueji ɗiɗi foof noon, banggueji worɓe e to banggueji rewɓe, ha tengti noon to banggueji gandanɗa maɗa worɓe. gorko kañum jogui volant, way kono chauffeur, way kono chauffeur. so jii nden musidɓe tedduɓe, islam walla ni ha joni islam ne haala yimɓe kala saaha ko fati fidélité, haadde e joom suudu muɗum, har minde fijirde,
wonde debbo mo resaka fotade jokkodirede en jii nden so neɗɗo en tenga yiɗi ko mbomri ko gila gandanɗa hoore maɗa sukaɓe rewɓe batti resede tawa gona boombi ko gila nden ceerle hankkadi ɓeydi hewde ko gila nden hankkadi nde wonon hande ha tengte rewɓeɓe ene saɗi hande jondikiniɗo fof noon wona jondikiniɗo tan to banggue financièrement mais jondikiniɗo to banggue leeso hande kala debbo mo jiiɗa ko ɓuuri hen hewde ene jogui yawre holko sabuɗo ɗum oɗo suka debbo ko adi komo rese tawa ko mbiyen hande ko wiyete ko jowel coppe tawa jomuji rewi fodde ko joguima coppe ngaji tati jogui coppe ngaji nayyi joguima 5 guila mbiɗen wi hankkadi koppinaji yalti oɗo ko coppe am jiya suka debbo ko adi komo rese tawa o jokkodiri fodde worɓe 5 worɓe 6 mo jiiɗiɗo walla hen ni ganda no foti oɗo debbo janggo e jaam rese joom galle makko desɗomo tawa ko desɗomo dow gandan tengɗomo ha timbi desɗomo e dow lawol wonda e makko saabu eɗen gandi gorko kam so felliti nadde hoɗande felliti yaltinde jawdi mum ene ƴeewa cuddiɗo hay sinno sahane waɗa o hewani fittike ne hooli hoore mum ne jogui gorako muɗum rewɓeɓe noon holko ɓe kewi yawde ko teskiɗen ko keɗɗen hewɓe ko kalata ko yawde gorako joom galle muɗum gorako joom galle mum jogui ko jogui ko ne famɗi weltinta kam walla yettota komin jiiɗirmi ni holko saabi ɗum holko firti kanko ko ɓuuri hen hewde ko holto jomum rewi holko jomum heɓanno holko jomum yi tawa ko ɗum ɓuranno ɗum ko tawri joom galle mum jogui ko so tawi gandanɗa maɗa meeɗa andude gorko a meeɗa yiide gorko so wona e oɗo gorko desɗomo o tawruma ka bomri o wonde maɗa o resima kadi ko resma ko hankkadi a yondikinima makko a ala gorko goɗɗo a ala dewɗo caggal maɗa a ala fijirde haydara a wawa yiide goɗɗum kene ɓuura ko gandanɗa hoore maɗa ko joom galle ma o jogui ko cikkata mataw ko foof ko gandanɗa hoore maɗa ko joguiɗa ko ɓuuri ko joom galle ma jogui ko ɓuuri foof ko gandanɗa ko maɗa ko heddiɓe jogui so tawi noon musidɓe tedduɓe mbiɗen ni ko debbo baɗɗo gurdam mum ene fiji ha tampi ko adi kene rese ene rewi nokkuji kiwɗi ene yi façon ngaji kiwɗi worɓe ene jokkodiri e worɓe hewɓe oɗon janggo e jaam resuyedemo o daña gorko tawa gandanɗa hoore maɗa jogoram mum walla goɗago mum ɓuuri dendagal ɓe o fottuno foof wona hunde wemde ko ɗum saabi hande dewle kewɗe ne dalƴa hayso jomumen ceerani rewɓe dewɓe rese ronka wonde fidèle e suudu muɗum ronka wonde fidèle e suudu muɗum ko ɗum addani islam wiide gandanɗa homaɗa salade debbo jokkodirede walla gorko jokkodiri e debbo mo resani ɗum mo resani walla debbo jokkodirede e gorko taw wona dewgal woni hakkude moɗon hande noon a resat debbo sahani ko adi kadi resa debbo taw kono yaltiɓe e si ko adi kadi yaltide e makko walla goɗɗo jaltidannoɗo e makko walla on gondino on ceerti goɗɗo naati toon artiri kadi on gondiri hay goto handa passage uji ɗi mbayno leydi musidɓe tedduɓe ne adda ɗeɗon caɗele ɗum waɗi jomum hande rewɓe hewɓe ɓe jiiɗa ene jawa ko worɓe mumen jogui so tawi noon a yondikinaki ko joom galle ma jogui foof no banggueji foof financièrement ɗum ɗo ma sexuellement so tawi a yondikinaki joom galle ma ɗum addata infidélité ko ɗum addata debbo wadde ko fotani wadde ɗum addata debbo wadde ko fotani wadde so tawi gandanɗa hoore maɗa ko joom galle ma jogui ko an a yiyata ɗum jiyata ko wonɓe jogui ngaalu joom galle ma ko jogui ko waɗantuma ko an yondikinaki hen jiyata ko rewɓe mawɓe waɗante sa renaki joni ƴeewa diwɗude dewgal maɗa faade banggue goɗɗo walla ƴeewa fijoyde mata daña ko heddiɓe mbiyata ko jiyata no jogui ko ɗum noon musidɓe tedduɓe ko caɗele mawɗe hande to banggue vie de couple ko caɗele mawɗe vie de couple gande koye kala ko neɗɗo dañi walla ko jiyata aɗa yawa walla jeeɓowo ɗum ko wona ɗum ko lelde ma fewne lelde ma welne lelde ma fewne lelde ma fewne ha feewa lelde ma welne ha wela en teskima noon to banggue worɓe ene bersini lelde no fewi rewɓe ɓe ɓuuri tampude to banggue leeso rewɓe ɓe ɓuuri wawde heɓanade leeso to banggueji fof en teskima ko bandiraɓe rewɓe ɓuuri wawde wawde heblanade lelde ɓuuri wawde heblanade leeso ɗaccon haqqi leeso ma heblane to banggueji foof noon banggue laaɓal mum to banggue préparade ɗum
to bangi yidde weltinde partenaire muɗum en jiwal rewɓe goram surtout ñande jomum yiɗi jokkodirede gila subaka jiitaki ene heblo bangeji pop e heblo bangeji pop warta leeso mum ha feewa fitta suudu mum ha laaɓa ura suudu mum ha ura ƴeewa comci muɗum gandanɗa hoore maɗa balduɗi taw ko comci laaɓɗi saaha ko comci kesi mo jiiɗa fof ne jogui complétage ha heewi peeruji ha heewi foof ko yidde heblanade yidde weltinde joom galle muɗum tinnoɗi an gorko so tawi suudu waɗama cuurayi tesko cuurayi waɗama hen to suudu daraba wertama ha yooɗi e leeso tin daraba o wertama so jomum ñantima comci mum balduɗi tin a yi comci mum balduɗi ɗi andin ɗum a yi comci mum balduɗi ɗi andin ɗum tigi a tini ɗum fijirde jaleɗo communication yewtere welde sigiragoji préliminaire yo won hakkude moɗon onon goni nder suudu mon vous avez tout votre temps ɗon noon moni fof yo ƴeew weltinde goɗɗo on worɓe hewɓe noon hakkillaji men goni tan ko yo kembelam mumen ɗum noon heewi bonnude couple uji kewɗi an gorko ya hen plaisir ma tan a waƴaka tawi joom suudu ma weltima a wona haaju maɗa ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe fijirde jaleɗe sigirago préliminaire yo ɗum won hakkude gorko e debbo haala belka haala jurminika haala gilli jomumen mbaɗa ko wiyete préliminaire ko ɗum foti wonde hakkude yimɓe wona yettade jomum suudu mum tan wiide saabu kañum jeeyi a yettima tan ya yetta ɗum no berɗa foof ya tiwlo e muɗum kadi worɓe hewɓe so tiwlima e joom suudu mum so dañi plaisir beltima gayni tan musidɓe to ɗaccon haqqe jeehi laabi mumen jomum heewi ko faade taroto lotoyo walla jomum faade daraba mum rumto ala wona noon ko wona viol ko joom suudu maɗa ko an jeeyi rewɓe ko guese mon ko noon Allah wi en guesa ma noon sa yettima guesa maɗa prend tout ton temps ya guesa ma pop ya ɓira hoore ha laati ƴeew holno ba wayi ƴeew tawi ala ko bonna hen ƴeew so tawi gandanɗa maɗa foof fuuɗi ƴeew tawi foof ne moƴƴi ƴeew to foti remede ƴeew to galle foti ñastede hoto heeña wona yettade guesa tan yetto yurno jaaha lawol muɗum tinnoɗe musidɓe tedduɓe ha tengti musidɓe wonɓe bandiraɓe wonɓe prenez votre temps joom suudu maɗa prend ton temps so yiiɗi tawa yontere fof ko lawol gotol so yiiɗi tawa yontere fof ko laabi ɗiɗi so yiiɗi tawa yontere fof laabi tati kala kam nde pellitɗa yettade jomum kala nde poɗɗa jokkodirde e jomum tinno yettodire mum no poɗɗa yettodirade mum prend tout ton temps hay oto mbimi oto sa yettima oto maɗa sa hubbi ɗaccuɗum e ralenti ma mbaɗa contact ha ɓooya mbaɗa kuɓɓa ɗacca oto ma e ralenti wona yettima tan hubbi oto a démarri ɗaccuɗum e ralenti ha moteur mum chauffe ƴeewe hay jawdi hay gori sene ha so gertogal a yiyatne waɗa geste ƴeewe damdi sene rewe mbewa ma huuba ha ɗumñina ko wawi wonde foof kala hay kullon ma mbaɗa geste ji gandanɗa hoore maɗa ha provoque ha gandanɗa hoore maɗa ko ɗum woni préliminaire mumen kañumen fili ferte raison innama de saɗa jogui gandanɗa ma cuddiɗo mo ndesɗa mo jiɗɗa mo korsinɗa ete eɗen gandi Allah haali debbo fof ko awra kala to mamɗa e debbo fof ne jogui to memata e mum ha jogo plaisir ha jogo belamma ɓandu mum mbimi debbo ko guesa maɗa guila hoore ha laaci ha koyɗe ko an jeeyi mem ɗum moni foof ne jogui to memete ɓe hen ma mema koyɗe mumen ne belto ɓe hen ma mema gandanɗa homaɗa cukalel mumen ne belto ɓe hen ma mema noppi mumen ne belto membo ƴeew weltinde ɓeew memde kala gandanɗa hoore maɗa e ɓandu joom suudu maɗa ƴeew memde ɗum kayinno ƴeew memde banggueji pop mbaɗon préliminaire pijon jalon jewton kalon haaldo jurminiɗi sidi mudir na hatto wiiko wa ça va ƴeewon yewtidde ƴeewon fijjude e jaldude ko adi gandanɗa hoore maɗa ko ɗon jokkodira son jokkodiri moni foof yo ƴeew gandanɗa hoore maɗa libdi goɗɗo on moni foof yo ƴeew weltinde goɗɗo on an gorko yejjid plaisir ma ha laaɓa ƴeew weltinde gandanɗa homaɗa cuddiɗo maɗa an debbo yejjid plaisir ma ha laaɓa ƴeew weltinde joom galle maɗa son mbaɗi noon tan moni mon foof onon ɗiɗo foof ma on keeb belamma moni foof yiito hoore muɗum ɓuuri hamnade pop ko gandanɗa hoore maɗa e joom suudu maɗa e leeso mbasa weltinde ɗum ko ɗum addata yaware heewde gandanɗa hoore maɗa ko wasde wawde weltinde joom suudu mum kala jiiɗa debbo ne yawi gorko koto banggue leeso ko banggue lelde
koto banggue lelde ma yi ganduɗa maɗa gorko ko miskine Allah hay mbuɗo ala kono mo wawi weltide banggue joom suudu makko to banggue leeso joom suudu nata e makko jiya neɗɗo jogui million ngaji so haali joom suudu makko yo merde ko ɓuuri hen hewde ko wasde wawde weltide cuddiɗo muɗum dow leeso ƴeewe weltinde rewɓeɓe ƴeewe weltinde rewɓeɓe so tawi a jokkodiri e joom suudu maɗa hoto serte muɗum ha keeɓa haqiqa ganduɗa jomum weltima woni hen ma joom gorko noon sikkata mataw kañum so weltima tan so fukkima tan sikkata mataw ko debbo weltima aɗa wawi fukkade fodde laabi temedere tawa weltinani debbo won rewɓe wona jokkodirde e mumen gandanɗa ma addanta ɗumen fukkade walla addanta ɗumen weltade ala ma woda to memɗa e mumen ma woda walla hen ma kalna ɗumen haaluji ko nden gandanɗa hoore maɗa excite ɗumen ko haaluji moni foof ne jogui façon gandanɗa won heeɓirta beelama an cuddiɗo ma noon waɗ feere ha ganda gandanɗa o hoore maɗa ganda ɗum tigui tigui ganduɗa holko foti weltinde ɗum salo yawede salo liɓede kala nde gonduɗa e cuddiɗo maɗa idiɗa ɗum weltade jandiɗa kañum yi fukkiɗa kañum weltaki firti ko liɓima neɗɗo noon so liɓima tan laabi ɗiɗi laabi tati hankkadi walla ko poɗɗo liɓɓe hankkadi o yawata hankkadi wawima hayso sukaɓe nde cippira hono fiima so ɓuuri tan yawete jawa yaware hewde e couple uji he mbiɗen musidɓe tedduɓe ko worɓeɓe andude holno neɗɗo waɗata ha weltina joom suudu muɗum tinnuɗe pewne leecce ɗe pewne galle couple wawa welde taw leeso welani jamais kala ne jiiɗa gandanɗa hoore maɗa couple ene wiye ne weeli leeso ngo fewani ko masalaha no jurta ko balɗe tan walla lebbi walla duuɓi so ɓoyi ko firtori ha sooro ladde ɗum noon tinɗen prenez votre temps au lit prenez votre temps au lit neɗɗo yo ƴettu temps mum ha timma kadi joom suudu maɗa woni tan ko daganakima ko gueɗe ɗiɗi woni tan ko daganadima to banggue bellama joom suudu ma ko gueɗe ɗiɗi waddemo ko wiyete ludde woni sodomisé rewnir ɗum jomum caggal to poɗɗa jomum foti yawde dow wuuro toon mbiya aɗa jokkodira e mum toon woni ludde to poɗɗa wiyata ludde walla jokkodirde joom suudu maɗa e saaha to banggue terɗe e saaha mo woni e mensuration woni saaha mo woni e ella mum tawi joom suudu ma wonani e ella so tawi a wiya a rewdire joom suudu maɗa banggue caggal to yahata dow wuuro to ko heddino belɗa foof aɗa wawi waddude mum to banggue plaisir to banggue beelamma ene daganima ɗe gueɗe ɗiɗi woni ko daganakima kadi non seulement dagaki mais aussi ne adda rafiji kala ko diine o islam ko diine men o wi en moƴƴani ne harmi sa ƴeewima taw ne adda rafiji ƴeewe jina ko kala ko jina wiya moƴƴani sa ƴeewi ne adda jina sa rewi jina tan heewi rewde sida walla maladiji goɗɗi sexuellement transmissible ƴeewe ludde rafiji kewɗi hewɓe gandanɗa hoore maɗa araɓe sida ko rewroɓe caggal rewɓe men banggue gandanɗa maɗa banggue caggal worɓe hewɓe fiɗeteɓe ko wondude debbo saabu debbo saaha mensuration mum ko saaha gandanɗa hoore maɗa ovulation mum wasa wadde ovulation ɓocconde fusa ƴiƴam bonɗam ne yalta ɗon noon sa jokkodiri jomum ene wawi ɗam ƴiƴam naata e maɗa addanma rafi adda woni wiye gorko wiye fiɗama walla arama rafiji goɗɗi mbaɗi noon ko wona ɗum ko kala façon mbimi no jiɗɗa weltirde joom suudu maɗa ɓaade kay jiɗɗa ko yo joom suudu ma welta walla joom suudu ma jiiɗi ko weltindema ene dagui son jiiɗi daroɗon son jiiɗi lelaɗon son jiiɗi coppinɗon son jiiɗi jehon dow huɓere son jiiɗi jehon less leeso son jiiɗi jehon nder cuisine to jiɗɗon foof ɓaade kay koye galle mon gonɗon koye nokku ciɗiɗo wona gandanɗa hoore maɗa ɓaade kay wona nokku exposé musidɓe tedduɓe dagani maɗa ɗum noon musidɓe tedduɓe tinɗen belnen lelde nde ha feewa fewne lelde ha feewa ha tengtino onon worɓe ha tinno onon worɓe bandiraɓe rewɓe tinɗen kadi lelde wawa welde leeso wawa welde ɗon to laaɓal ala tinnoɗe laaɓal yo won ɗon hendu welndu yo won ɗon hayso banggue laaɓal oɗon gandi kalam ko rewɓe ɓuuri toppitade laaɓal saabu ne saɗi debbo leltoɗo ngo lotaki gorko noon jiya ñalla yaade ha hiira arta ɓandu mum ne dorwi hono ko mum luuɓi soccaki nafɗi mum eɗen moolo Allah jomum yetto jokkodira e rewɓe sa hani rewɓe ne jiiɗi sertude e mabɓe attends saabu wasde supportude odeur wawa haalde an gorko kala ɗo ɓattiɗa debbo hono ko mum luuɓi ummoɗon hono ko ma luuɓa kono debbo so tawi joom galle mum hono ko mum luuɓa kala ɗo ɓattiɗa debbo nafɗi mum luuɓa mbiyata ɗum an waɗ produit e nafɗi maɗa kono debbo suusa win noon joom galle mum suusa falade ɗum noon musidɓe tedduɓe tinɗe worɓe toppitɗe laaɓal jogoɗe comci mon laaɓɗi ko adi ko ɗon lelo lotde ha balli mon laaɓa sa suusa jangol wullu ndiyam ƴeewa brosse maɗa coccoɗa ha laaɓa ƴeewa comci maɗa balɗuɗi taw comci laaɓɗi
mbalda comci maɗa mbasa waldude e comci maɗa ñaldita walla comci maɗa ɗi dawruɗa so tawi en mbaɗi noon en belli leecce ɗe ha weeli en belli cuuɗi ɗi ha beeli en belli galleji ɗi ha weeli musidɓe tedduɓe keɓen beelama dewle ɗe juuta dewle ɗe peewa dewle ɗe moƴƴa communication wona hakkude majje jibinen ɓesguji barkinɗi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV so buuɗal yurmede feeri feeñi feeña ɓataki bindaɗo ɓataki ko fate gurdam galleji ko fate dewle e sowtowol musidɗo moon sehil moon Haly Abouba yo jaam Allah ñallan en